فوف بكوري كم بترو بي فوف بنام نام نام بكوري وند هند اودو سها درند ميدن فودي وند تان تاوكو درند لابتودي انن فوف وانا موريتاني وانا سنغال وانا كالادو كولار حالتي كو يو درند تين تود داري بلي dem be meden gendiji de ine tippe e jangde e needi dude lab ko dum tan hande woni foti wonde hande darnde meden hare meden hande foti tan wonde ko dum kala e meden do goto e meden woni ina halda e goddo on yo tinno andina dum nanna hakkille mum hande darnde fulbe foti wonde tan ko hande dem de meden gendiji de yo nanne afami de etipudi afami de jangde e needi dude lam dum tan foti wonde hande darnde meden seden pilnitore den wonon bangi ko dum non jinnomi laptinde seda ko be jabtino afami de e namdal gal namdino den dum non Allah jaram kono duttuden seda e cettukunal to radio meden kokuri ko o wayno kanko den bandirabe ciagal dum ngarten to mawde meden yaro sanko kanko guddanten yawtere meden de so Allah o jabi kokori ko ay on jarama bandirabe rewbe do be fof goten fof addi hen ballal mum te ballal kadi porngal teskede tigirigi emin mantabe kadi emin biabe jarama no fi wa amma non bangue hare wiirbe ko fulbe be ngona fulbe de don dente de godino de gadi wonde non ko bangi senegal do senegal do yihino ha wadi ha min kabi e koy amen min badi kongre yinnobe nodditaade ko pulaagu be tan bolbe bi heddi be fo ndusat dumen kala mo jogaki sawru mum wala nagge mum wala balu mum o don jiaka e fedde bamtore pular ko fulbe tan jeydum heddi be ko wallobe hare wada do mawndi de wada de ko den min badi kongre min badi min yefti don biyetedo Cheikh Fadil Kane ardi feddende on sa non den feddende de habi de sari so don teski on sa hay dande undu e emission ngaji mo ko nen fuddi arde hay dande fulatu ko nen kadi fuddi arde e bangi radio Senegal go fo yima dañi yewtere mudum cadele kewde badi yimbe hewbe majjundiri pelle kewde badi hade mawni ne kay ewa Allah inu lal mutan hebbiti won non leñol gol do adan do be lurondira kono ko sotidi muse be jogi finde ko be jidi ko wala do be jidi fa do ko ton tan do pay dum non ala sago yimbe ngoppa tino darto hen etene kadi be non ne kadi wadi dum ko wiyete ko hamni dum en seeda ko enen gore men fosone hala wi ko enen bandira futan kobe dum don non ni mettibe sabbe mbiyam min ko min fulorna min gona futan kobe ko min ferlona min gona futan kobe ko min bunduna min gona futan kobe wala ni ko min masiran ko min gona futan kobe daga non ne modji so goto men fokati ne hala en beyde needi en yidi yimbe beyto rendu yono bandirabe halu pular kon en jewte men ko enen futan kobe tan gona futan kalanden kedden bangi goto ko dum no wadi kambe ko be ngi be cikki hangani ko be yaltinabe kala ko da wiete futan kobe kon en pelle wonen joomen yalla yafu mayi wonen keddi wonen non natti dange sembe odon tigirigi to bangi Senegal to ne wadi tan urumbobe wadobe so joddi ma ko men ko dum kala kono so ngarte rendo ciusa halde e dum kam ene wodi dum ko nyaw ene wodi ha hande e dim non bangi wonbe muri tan e bangi malibe ene gasabe en kadi bura wawde laptinde hakkunde meden mabbe on jido joni do bangi malito hakkunde hare fulbe e hakkunde mo bamaran kobe dum do fo kala do garden ma hare wada mo jeweno ittira den jeweno momtira den jeweno tampinira den wallon tardina den wallon jeltinira den leydi dum ne hankandi bibe be ene poti wattu tan hakillaaji hande hare ala ko nafata hare jeftude sawr wala jeftude jambere ene findire ala hare wodan hen tan ko demgal ngal e bindul gol kala jogido sawr mum yaata ko kulol gol windirta kala jogido goddum yaata ko no janginde to dum tan woni ko yida kadi min beltini onon arbe do fo goto mum fo gandal mum e tamum e min beyti no feemi kadi on jaram yalla yo modje jokke oto duttito da ciagal yeso tan ha fo inshallah e gonga mo ciarama bukari ani dennangal teddube arbe do en be hay so limtaade inde mabbe mi on ani adama bubakar
min jettine ɓe min jarama min jarama mi salmini kam fof noon indema ɓe jettan noon on jarama assalamu aleykum wa rahmatullah jarama ceerno Yaya mawɗo Yara Sall konngol ma battunol ndu wonaɗa bandiraɓe nokkodiren aadi ha talata garowo Sall ɗum eyyi Allah jarama on jarama ko wertare mawde eyyi kadi nandi ɓeɗo sernaɓe hande ɗiɗo haaluji kadi baɗɗi fayida kadi hannde kadi keeɓi gandal tigui rigui ko mingam hannde mataw ko mbiɗaɗo no fewi nde tawno wonko ɓenni ha heewi mi nanani walla mi no yaari noon tan ɗum gam kadi ko mano ñalowma haɗani e goto so tawi Allah jaaɓi ɗumnoon ko weltanade ɓe tan kadi ceerno Amadou kadi anna weltanama tigui onon e Adama Boubacary Dia en dendagal kadi radio ɗi ɓittat ɗi foof ko ni tigui saabu sen jiiɗi addude kadi alay saago kadi nodden kadi adduɓe meɗen woɗo kaali woɗo kadi keɓɗen ɗum ko hunde wonde fayida Allah jarama on jarama nde haɗude tawno joni kam mataw jagɗe aɗi ko ha yetti so tawi en jangga tan koye men woni en jii hannde to jiɗɗa hoɗa wawi janggude ko wayno internet Allah addi ha yetti e duɗe mbaɗama e skype uji guidduɗe mbaɗama keɗe keɗe e whatsapp uji alay saago noon hannde mbawen famde ko yeehete ko nde tawno aduna ko aduna ko aduna jangde so tawi en jangga tan en jogoto hen caƴele no fewi ɗum noon eɗen gadi kadi tawi jogiɗen jewtudde alay saago noon so tawi eɗen jiiɗi yaarude yesso alay saago mbawen andude ko haalte ko mbawen kadi yurnade ɗemɗe ɗe e en dañi wittiyankoɓe mawɓe nama Samba Dembel winani ni ko hunde famdide kadi ɗi yiyama memama ɗum noon Allah jarama on jarama ko weltade tan seydi Dia yo jaam walani jarama mawɗo Yero Sall kono jarama radio meɗen Digiral Fulɓe noonne kayne radio meɗen Kokori ko e radio meɗen Tulde Dubawe ha tallo Dande Galloji yewtere meɗen cakken peeje ko tawata kala so tawi oɗo sa heedi ene wonno hannde e mbaadi yewtere meɗen e ñalawma mo ganduɗa ko UNESCO ina rokki ɗum dendagal ɗemɗe guendiji ɗo ɗe mbawi wonde e nder duunde Baba Adama he foof hande ko ñalawma jangde ko ñalawma wittoji ko ñalawma fofoof en paami tigui no musidɗo meɗen Diaye Saydou Amadou wiruno nane ni holno Mauritanie dawri hande wejo taw ko defte dendagal defte bindaɗe e ɗemɗe meɗen guendije soninke wolof e pular rifti hen ko yewtere pattam lamiri ndeɓe mbaɗi taw faati kadi ke jang holno jangde nde heɓɓi torte beele ene daña natde a famide ittipudi jangde e needi to leydi meɗen Mauritanie caggal ɗum hannde jamma ko hirde mawde heɓori wadde toon eɗen cikkini kayne to banggue meɗen Sénégal to ko noon foti wade ɓe ciftini en a famide guila ɗemɗe ɗe puɗɗa jangguede haaɗo yareteɗo kadi en namdinoma ɓe namde baɗɗe fayida kanƴe fof kadi ɓe jabtima ɗum ɗum noon eɗen jettaɓe eɗen jetta galo Demba Sow Amadou Samba Dembele Tijani Ndiaye wondude Oumou Tall ɓinguel Baba Ibrahima Demba Dia wondude Kardiatou Tall Nima Boly e mawɗo meɗen Yero Sall ko kamɓe gondunoɗen ga henne ɓoggol ngol ɗum noon yo Allah rokken wahde jaam kadi so waali yo ñallu ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullah on jarama yo Allah yo mo jere